Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde men ɗo sifa noy nyawɗo juldata. Jawmirawo ɓangiɗo o waɗi shari'a meɗen, o waɗi dina meɗen ɗo ɗum dina koyka, ngam man wala caɗɗum ha maka. Ngam man jawmirawo o shar'ani en goɗɗo toni o latake o nyawɗo, jawmirawo hoytinanimo deidei o mara sifaji keraɗi kanko man ɗo no o juldata ko, ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Jawmirawo o waɗay dow meɗen ha dina islama ɗo saɗirma ko ɗumejum, dina man ka koyka. Jotta kam nder hoygo dina man ɗo ko wonte asli ɓi adama kanko man ɗo o juula o ɗon dari, to ni laatake kanko man ɗo o nyawɗo walla bo larura gonga fe'anake mo deidei ko haɗata mo julgo, kanko man ɗo o ɗon dari ɗo jawmirawo hoytini ha ɗo daknani mo kanko man ɗo o juula o ɗon jooɗi, ngam larura nyaw walla larura gonga deidei ko haɗata mo kanko man ɗo o juula o ɗon dari. Ngam man ɗum hollan en dina meɗen ɗo ɗum dina koyka, ɗum dina ka wala saɗirma ha muɗum. Nder ɗon man nyawɗo kanko man ɗo toni o ko wonte asli ban mbiɗen ko wonte asli ɓi adamajo wajibi dow mako o ɗon juula o juula, kanko man ɗo o ɗon dari. Toni fe'anake mo nyaw kanko man ɗo o wawta darago, ɗo man ɗo shari'a hoytinanimo daknanimo kanko man ɗo o juula o ɗon jooɗi. Ko wonte asli ha hoytinma ha ɗo ɓi adama foti o laato kanko man ɗo o wawan darago amma o wawata nangugo ruku'a. Ha ɗo ko woni dow mako kanko man ɗo o daro o waɗa ko deidei ko laati fu o janga surawol janga jiido, to o janga jiido o wadda surawol o tokkina, to ni o wari ha ruku'a o laatake kanko man ɗo wodi larura ko hatta mo o wawta wadgo ruku'a man ɗo, kanko man ɗo ha ɗo o sappo ha ruku'a man ɗo be hoore mako, mana man o lesno o hollina kanko man ɗo ban o ɗon dilla ruku'a man amma o wawta ruk'ugo man, amma be non man fu si o sappo be hoore mako, mana man kanko man ɗo o lesno o waɗa ban kanko man ɗo o ruk'an man. Ɗo wonte yakewol aranol. Jotta kam noy kanko man ɗo to o laatake darago go kam o wawata ɗum sam, o wawata darago sam non, to ɗo man ɗo shari'a daknanimo kanko man ɗo o jooɗo. Foti jonde man ɗo laato to o jooɗake o wawan yahago waɗa sujuda kam ha lesdi, o juula kanko man ɗo o ɗon jooɗi dow o jooɗo jonde o jooɗo o laato o ɗon ferli, nden kanko man ɗo o janga jiido o janga surawol ha ruku'a man ɗo, kanko man ɗo o sappo ha ruku'a, amma foti laato o wawan yahago sujida kam to ɗon jooɗi tuggugo juuɗe mako yaha sujida ɗo kanjum man ɗo o wawan ɗum. Ha ɗo kanko man ɗo o dilla o tugga juuɗe mako o yaha o sujida ban to ban sujidere wayi o sujida, ngam ha ɗo man ɗo larura mako kanko man ɗo darago wonte o wawta, amma o wawan o juula jojonde o yaha o sujida be tinde mako ha lesdi. Ɗo man ɗo o jooɗo o juula jojonde man ɗo deidei to o wari o ruk'an o sappo be hoore mako, to ni o dillan sujuda bo o dilla sujuda man o yaha o sujida ha lesdi man, nden o lorto o jooɗo. Laato ɗo bo sifa man banniɗo. Foti bo o laato kanko man ɗo o wawan jooɗago man amma o wawata yahago sujida be tinde mako ha lesdi. Ɗo man bo o jooɗo kanko man banni o juula jojonde man, wakkati ruku'a o lesno o waɗa juuɗe mako dow dawɗe ako o lesno, nden to o wawan yahago tugga juuɗe ako ha lesdi, ɗo man bo o tugga juuɗe ako ha lesdi, kanko man ɗo o lesno latto deidei lesnago mako ha ɗo turago mako man ɗo ɓuran ɗuɗgo dininta turago mako mo ruku'a, o hutinira banniɗo man. To laatake tuggugo juuɗe mako ha lesdi lesno wakkati sujuda go bo o wawta ɗum, ɗo man bo foti o laato kanko man ɗo o lesno banniɗo man ɗo be hoore mako man ɗo o sappo be hoore mako, laato sappago mako man mo sujidere ɓuran sappago mo ruku'ere ha lesgo, o hura banniɗo man. Ɗo man ɗum fu majum ɗo ɗum sappinan en hoytimma be hoygo deidei ko woni ha shari'a meɗen.
ha ɗo man toni ɗo wonte sifa deidei sifa lattiɗo timmidiɗɗo noyi hani nyawɗo kanko man ɗo o juula o julda ha yakeji mako lattiɗi feere feere. Jotta kam laatake ɗo ka en bolwani haala joɗago en timmi en cottan garten. Jotta kam o tawi o wawta julgo kanko man ɗo o ɗon joɗi, amma o jojonde go bo o wawata. Jotta kam darago o wawata, jojonde o wawata, amma o wawan julgo kanko man ɗo o ɗon waali. To ha ɗo man bo shari'a wi'amo dagake ɗo bo dagake, ndeni larura yottinma ha banniɗo man ɗo julde a accata ɗum jul'a ɗon waali man. Amma ko ɓurata to ni a wawan julgo an man ɗo a ɗon waali gal wuttuduma nyamru ɗo man ɗo mbaloroɗa wuttudu maɗa nyamru man ɗo kucita gal alkibila, mana man kucitina yeso maɗa gal alkibila, ɗon waali gal wuttudu maɗa nyamru man ɗo kucita be yeso maɗa gal alkibila. ɗon man ɗo ngaɗa banto aɗon jula man janga surawol jiido gadda surawol tokkina laatoɗa aɗon waali gal wuttudu maɗa nyamru man. Nden ha ɗo man ɗo to ni lattake a wari jotta ka a nangan ruku'a an man ɗo ngaɗa ban a turoto an hoore maɗa be ɓawo maɗa. To yottake a wawan ha dimbugo be ɓawo maɗa man ngaɗa ban a turoto, ngaɗa banniɗo man ɗo kam ngaɗa ɗum do a waɗi ruku'a. To ni laatake jotta ka a ɓamtake ha ruku'a go, jotta kam luttanma sujididgo go kadi bo latto dimbago maɗa man ɗo sappago ma be hoore maɗa be ɓawo maɗa man. To ni yottake a wawan be ɓawo man fu ɗo man ɗo ɗum latto ɗum ɓuran ɗuɗgo kanjum man ɗo dininta no capporinoɗa wakkati aɗon joɗi. To laato dow sifa kaɗo ɗo man ɗo ha julgo an man ɗo aɗon waali. To ni laatake jotta kam ɓawo maɗa a wawta dimbugo ɗum aɗon waali man, amma a wawan sappago be hoore maɗa ɗo man bo keynitoroɗa be sappago be hoore man. Amma fu kadi ngaɗa no cendidira hakkunde ha sappago man ɗo hakkunde sujidere be hakkunde ruku'ere be sujidere. To ni a sappake seɗɗa be hoore maɗa wakkati ruku'ere, latto ko cappotoɗa man be hoore kanjum man ɗo ɗum ɓura ɗuɗgo wakkati sujidere, ngam ha sappago mo sujidere sendidira be sappago mo ruku'ere. To ni laatake jotta kam julgo a wawta julgo aɗon waali gal wuttudu maɗa nyamru man ɗo man ɗo foti julda an man ɗo aɗon waali gal wuttudu maɗa narru. To ni non man bo a wawata, foti njula an man ɗo lattoɗa dow aɗon waali telli, ma'ana man kosɗe maɗa kucita gal alkibila, aɗon waali telli kosɗe ma ɗon kuciti gal alkibila. To heɓoto wona an man ɗo aɗon ɓamti hoore maɗa seɗɗa go ɗon towi gal wakere hoore maɗa man wonata ɗo, keɓa ko gaɗɗa ha ɗon to ɗum waflare ko nandi e muɗum, wona hoore maɗa man ɗo ɗon ɓamti seɗɗa go ngam keɓa ha ɗon man ɗo no ɗum wallite ha sappago mo ruku'ere be sappago mo sujidere. Ha ɗon man ɗo ha sappago man ɗo to ni a juuli an man ɗo dow aɗon waali telli man bo ha ɗon man bo wona sappago maɗa. To ni a sappake banni wakkati mo ruku'ere, to yaake sujididgo jotta ka a dillan sujida sappago maɗa man ɗo ɓura deidei no gadnoɗa ha yaake ruku'ere. To ɗo bo julda dow yaake o ha dow aɗon telli. Ɗo en cendiri be julgo waali kadi bo garten jotta kam a seedai an man ɗo a wawta juldugo jojonde, a wawta juldugo waali wuttudu walla aɗon telli man ɗi fu maji a wawtaɗi. To ha ɗo man ɗo jotta kam shari'a daknanima an man ɗo njula be anniya ha nder ɓernde maɗa. Ko ɗum famnata en ni ɓi adamajo fannu kanko man ɗo oɗon nder hakkilo maako o sottai dow hakkilo maako, oɗon dow hakkilo maako kanko man ɗo wi'atake mo accu julde, wi'atake mo larura maɗa kaza waɗo nga yottake an kam accu julde. Ngam man ha ɗo bo ɓe mbi ɗi fu maji to o wawata bo jotta kam o juula be anniya, jotta kam oɗon no yaake maako no o woni fu ɗo
o haɓɓa anniya nder ɓernde maako. Jotta kam foti mbi'en ban yaake maako oɗon kanko ka o wawta dimbago ɗum nda ɗum ɓi adama banniɗo amma o wawta dimbago ko ɗumejum. To ha ɗo man ɗo mbi'en mo an man ɗo haɓɓu ndeni aɗon luttiri hakkilo ma andi bo an man ɗo julde ɗon dow maɗa kam haɓɓu anniya nder ɓernde maɗa an man ɗo a juulan. To a haɓɓi anniya janga surawol jiiɗo gadda surawol njowa an man ɗo be anniya ha ɓernde maɗa. Nden to ni kaɓɓa nder to a wari ruku'a kaɓɓa anniya ɗo kam ɗum ruku'a ban a rukni ngaɗa deidei masalan subhana rabbiyal azim ɗo man ɗo fu aɗon haɓɓi anniya ɗo man ɗo ɗum ruku'a. Kadi bo to ni ɗum sujuda bo dilla nder be anniya maɗa non mbiya ɗo bo ɗum sujuda ɗon haɓɓi anniya ɗo man bo ngaɗa subhana rabbiyal ala deidei ko mbawɗa ha ɗo man ɗo. To juula dow yaake oɗo juula ɗo man kam warti an man kam juula dow yaake o yaake julgo man ɗo be anniya an kam julde maɗa ɗo be anniya. Jotta kam wi'a kam a wala gal wuttudu wi'a kam a wala aɗon telli dahama an kam amma wala ko mbawta ko ɗume ha ɗo man shari'a daknan ma hoytinan ma wima jul be kuuɗe julde fu gaɗaɗe be anniya nder ɓernde maɗa ɗo man ɗo laato julde maɗa man ɗo nde sahinde nde laato bo nde jaɓande. To ɗo man ɗo deidei ɗiɗo hoytinma ngaɗo ko nga sappinta en fu nga ɗon sappina en wala ko watta ɓi adamajo kanko man ɗo o acca julde wala larura ngaɗo ni nga yottake kanga kam wi'ama ɓi adamajo accu julde larura man ɗo nga wala. Ngam man ɓe ittitini ɓe mbi'ata sina laruraji ɗi jawmirawo waɗi ɗum ha rewɓe kanjum wonte ban debbo to o laatake kanko man ɗo ɗon ha al'ada mo hayla walla o ɗon nder ɓesgu yakeji ɗi ɗiɗi ha maji tan wi'ete goɗɗo ɓi adamajo accu julde ha yakeji ɗi ɗiɗi kanji man bo ha rewɓe ɗi gonata ha ɗo man tan wi'ete ɓi adamajo accu julde. Amma ko lutti non fannu ɓi adamajo o ɗon nder hakkilo mako wala larura waɗeteni wi'emo kanko man ɗo wayne an man ɗo accu julde larura ma nga kam nga hitake an man ɗo acca julde. To ɗo en ɗo wonte deidei sifa julgo be anniya nder ɓernde muɗum. ɗon yotto ha yakeji goɗɗi bo jotta kam ndeni yottake ɓi adamajo ɗo kanko ka wala ko o wawta sam julde ma yottake ha o julan be anniya nder ɓernde mako wonan kanko man ɗo ko wodi yakeji goɗɗi bo ndeni yottake daknanama mo banniɗo daknantemo yakewol gongol bo en mbi ko latti wajibi dow julɗo kam kanko man ɗo o seno wakkati o julata. To o tampi ha senago man ɗo ngam sababu nyawu ɗo man bo o tamo toni o wawta kanko man ɗo toni o lattake kanko man ɗo ha senawego o wawata ngam nyawu mako daknanama mo kanko man ɗo o tamo. To tamamuyego kanyum man bo o tampi o wawata ha muɗum o wawata senago o wawata tamago ha ɗo man ɗo yani dow mako kanko man ɗo senuyego ɗum yani dow mako kanko man ɗo o juula dow yake mako wondo ko o senaki man bo ban mbiɗen to ni o wawta julgo be kala yakeji fu o juula be anniya ha ɗo bo o wawai senago be yakeji fu na senago man mo ndiyam walla mo tamamu e senuyeji man ɗi fu maji o wawai ɗi kanko man ɗo daganake mo o juula dow fodde yake mako ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata en fattaqullaha mastaɗatum woni dow meɗen kulen jawmirawo deidei no mbawɗen deidei fodde bawɗe meɗen. To ni yottake yake o ɓi adamajo o wawta kanko man ɗo o seno be ndiyam o juula o wawta o tamo o juula ɗi fumaji o tampi larura mako man hitake o wawta wadgo ɗi ɗo man bo mbi'en mo ha jotta julman non jul dow yake maɗa no gonɗa fu ngam hurugo deidei no aya kaɗo ka wi en nden jawmirawo ɓangiɗo o wi en wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Jawmirawo o waɗay dow meɗen ha dina mako ha gacce o waɗay ha meɗen saɗirma o waɗay ha meɗen torra ko kaye ha dina meɗen ngam man kadi to ni en jottake ha yakeji ɗi enen man ɗo ɓi adamajo man ɗo mbi'en mo jul dow yake mo gonɗa fu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.